Sikki alaa, mi arii kadi jokkande on yeewtere aduna ko faati e Pulaar, subaka altine. To masiŋaaji to, ko technicien dowluɗo, karallo laaɓtuɗo golle, on woni yumma Minto Haymet. Nde jaggani masiŋaaji ɗi haa mbaawon nande ko kaalanmi. Ɗo e micro ko sehil mon Amadou Mali ɓurɗo anndireede Kamarel, mboɗo wiya banndiraaɓe kadi jam waale mon. Caggal en ɓenni yeewtere ɓennunde haa en naata e wonde, alhamdulillahi rabbil alamin. Nde ɗo yeewtere ɓennunde, faayidaaji keewɗi keɓaama heen, moni fof weddiima heen miijo mum. Kono ko heewe e miijooji he ɓeydiima ngannuma, sibu won heen ɓe nganndaa no potata waɗde. Kono ngannde weltaare mawnde ummorimaama mi e nokkuuji keewɗi. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta ɓe no feewi kala kamɓe keɗotooɗo nde ɗo yeewtere. Foti weltaade e yeewtere he tan ko min, wan noon. Amde kay saɗaani, yimde saɗaani, saɗi ko ngama ko yooɗata yimɓe ɓe, walla kaala ko welata yimɓe ɓe. So tawi ɓe kollima kay ko njeewtuɗa ko ene weli, walla ko njimata e ko ngamata ko ene weli, ndeke aɗa haani dañde weltaare no feewi. Mbiɗa yetti on no feewi. Ɗo fuutankaagal woni fof. Mo kala innde muɗum e yettoode muɗum, kala baawɗo weltaade, mi weltinii ɗum. Ko funnaange e hirnaange, rewo e worgo fof no foti. Tawde en ɓenni nde e yeewtere, eɗen naata e wonde nde ɗo yeewtere ne, mi holla on holi tiitoonde mum. Nde ɗo yeewtere tiitoonde muɗum ko gilli pijirtaake. Waɗi ɗum ko mawɗo gooto o meeɗi jooɗaade e sahaa gooto. Omo dañi sukaaɓe ɗiɗo. Oyo wiyaama Hammadi, oyo wiyaama Samba. Nde Samba jibinaa haa haqqille nde taƴanaa sawru. Woni jaalo ñalloowo e ladde, wubba ufnoo kine kecci gallaaɗi jooɗɗi ngalaa paɗe, ɗiggini laaɓɗi ngalaa jamɗe, ɗi lewi leɗɗe, ɗi kamitina aljannaaji, ɗi belɗi kosam malla mettuɗi ngaynaaka. O wone e nder nayi ɗi, e beyi ɗi, e baali ɗi, omo durna. Dumunnaaji ɗi njuuti haa nanalla yane makko. Jaalo kaarɗo kanni nagge. Nanalla are makko won fittaandu debbo pullo diwɗi leydi mbunnu woɗɗude leydi ndi. Ƴamooɓe keewi, ndaartooɓe keewi. O nani toon mboɗeeri makka ɓernde jiya feela jannga suɓa awdi sabbora ngatamaare duudo daado putti gite mo haa ngara. Nde o jofti o nooti e noddi yummiraaɗo, o noddi baabiraaɗo. O wi mo, "Yaa aan neenam, yaa aan baabam, yontii mboɗo seeka ladde mi naata e buruuri. Sibu henndu addanii kam won debbo pullo diwɗi mboɗo yaha ƴamoyde mo." Nde yummiraaɗo o duwanii mo, wi mo, "Yo Allah waɗ jaanje." Baabiraaɗo wi mo noon. Yummiraaɗo e baabiraaɗo o njaɓanii mo konngol, nduwani maamo, o yalti, o naati e ladde, omo yaha mo ƴeewoya. Nde o yalti, o naati e ladde, omo yaha haa o woɗɗe e ladde seeɗa. Haa Allah addi mo e dunndu wooturu, o tawi e dunndu he boyi gooto ɗon, boyi o koyngal mum ne heli. Nde o ndaari oɗo boy haa huunde juuti, o jali. O wi, "Allah de anndi ko oɗo boy wanno haa koyngal mum ne hele. Kono tawde waawa yaade kay, ko mi pullo, ko mi gaynaako. Mboɗo anndi kadi no boy waye e ɓotel e bortel." Mbeewa e mbaalu. Nde kay so boy wuuri, bey nguurata. Baali kaalaaka, golooji ɗi kaalaaka. O hocci sawru makko, o fayi e boy, omo jogori faɗɗude boy o, omo wara ɗum. O dirani boy o, boy wi mo, "Samba." Ko ni Samba woppam. Wallahi, so tawi a walli kam haa koyngal am ngal jokki, a woppi kam, minen de ma won ɗo keedan mami. O ƴeewi ko boy o haali ko. Est-ce que Allah ndaw ko hawni? Ko ndaw ko aan ni? No boy way yawrude ɓoti e borti e bey e baali. Boy kadi ñaagude ma sibu Allah kadi yo mi jokkan ɗum koyngal mum ngal. Ma won ɗo heedanimi. E ɗum de ne hawni seeɗa. Kono o felliti jaɓande boy konngol. Nde o haɓɓi koyngel boy haa tiiɗi, boy ƴuɓɓi, yehi, naati e ladde. Kanko ne kay o naati e ladde, o yehi. O yehi e ladde kadi haa o woɗɗi e nder ladde he. Haa o tawi ciilal ne fappa. O wi, "Eskey, ndaw ko hawni, ndaw ko yawri coppi." So tawi ciilal wuuri, coppi ndiwata. O fooɗi sawru makko, o fayi e ciilal, omo jogori warde ciilal, omo fadda ɗum. O ƴaari sawru ciilal, wi mo, "Samba." Ko ni Samba, tinno suuram, dandam, minen de ma won ɗo keedan mami. Kana mi bijjelam ngel, haa daro mi waawa yaade. Ko ni ma won ɗo keedi ñalawma am ne ara. O ɓeydiima aandi. O jaggi wibju ciilal, o haɓɓi haa tiiɗi, o woppi ciilal ene diwa, ene juuro, ene waɗa toŋngol, o ƴelni diwa ne yaha. O serte ciilal kadi o yehi. Heege tawi mo e ladde. Ɗomka tawi mo e ladde. Omo yaha, omo ɗomɗi ɗomka ne mawni no feewi, haa o are e weendu. Boraago ne doga, haw sooni ndane ene diwi, ene maɓɓoyi leydi njoorndi ne fappa, ene woni ɗon haa bacci mum njoori. O yetti Allah no feewi, no o wayi heyɗude, no o wayi ɗomɗude ni. O yara faa o ɗomɗita, o jagga ngu ndane, o itta e muɗum, o juɗa, o ñaama haa reedu ndu heewa. O dirani ndane, o woni e teende leɗɗe. O huɓɓi jeyngol, o fayi e ndane, omo ƴettude ndane, omo fawa e jeyngol ndane, o wii mo, "Samba." Ko ni Samba, tinno dandam, mbattaami e ndiyam haa baccam ɗe coofa. Minen de ma won ɗo ke. Nganuma kadi himmu. O rondi ndane o tan o butte ndiyam, haa bacci coofi ndane o wobbiri noon tan naati e nder ndiyam, yehi laawol. O yari ndiyam, o jaggi laawol, omo na yaha. Goram o ari haa o heɓi wuro. Ɗo debbo o woni ɗo, duudo, daado, mboɗeeri makka, ɓennda, jiña, feela, jannga, suɓa, awdi, sabbora, ngata maari. O tawi ɗon dilkeewi, o tawi ɗon gulaali, o tawi kolle e taballeeji. Wone galle he ko cume e cahe e jagguɗo, ɗalɗo, furub, cakub, hettere, tawre, wooɓre. Ko weli ena e galle he, ko yurmini ena e galle he, ko yooɗi ena e galle he. Nde Samba naati galle o, gulaali ngulli. O jooɗiima, o jaɓɓaama, o teddinaama, o wertanaama yeeso e leeso. O fetti, o fayi e jamaanu o, o noddi baabiraaɗo, o yetti, o wi, "Min dey, nanmi ko aɗa jogii ɓiɗɗo debbo. Faɗɗi yimɓe, faɗɗi jinneeji, te alaa ko addi mi so wonaa yaa rokkam mboɗo resira mo ngam fii sabilillah." Baaba o jaggi e junngo makko, udditi suudu, o yii ɓiɗɗo debbo o. E on sa'a kay, mbela ma naate e makko, te jarabi jagge e makko. Wa noon, oɗo ɓiɗɗo debbo, so tawii a fote e makko, ngilngu e nayi hoore gorko, ko ngun wiyatnoo alaa. Nde gorko waawa yilde hoore, kono so tawii ngilngu ngu ittaama, gorko waawaa salaade hay huunde, waawaa yilde hoore. O ndaari ɓiɗɗo debbo o, gilli makko mawni e mum no feewi. Baabiraaɗo o yaltini mo, o wii mo, "A jaɓi?" O wii, "Mi jaɓi." O wii, "A yiɗi?" O wii, "Mi yiɗi." O wii, "Aha, mi naamnaaki noon nagge, mi naamnaaki mbeewa, mi naamnaaki mbaalu, mi naamnaaki cuɗaari, mi naamnaaki kaŋŋe e kaalis. Ay, kii ɗo lekki?" O wii, "Ay." Lekki ki ɓuri duɓɓi toowde, e ki toowi tooweendi, yitere waawaaki heɓde hakke tooweendi. Lekki ki ena ɗaati, wayi kono duɓɓi ni e sewde. O wii, "Mi ƴoogat kaas ndiyam, mi tottu ma. Ŋabba e lekki he, njahanaa mi haa ɗo lekki ki he haaɗi, pom gooto nanata dow lekki to, ngaddanaa mi ga pom o. Sa telodiima e pom o, a memi leydi." O wii, "Ay." O wii, "Mi rokku ma ɓiɗɗo debbo o. Kono noon, kaas o mo ndokku ma mi, aɗa ŋabba e lekki he, hay waadere ummotaako e kaas he, saamde e leydi so falli, yimɓe nana cati lekki ki, mono fof jogii ko jaabeeɗi janne kure cammintu ma." Banndiraaɓe, ngannde ko o waawi ŋabbirde ko juuɗe, koyɗe ɗiɗi e junngo wooto. Ngo e junngo jagata ko kaas, omo hula oto ndiyam ɗam rufde. Kala bannooɗo ɗum leggal daande mum taƴi, sibu fellete saama e leydi maaya. Te lekki ki alaa ŋabbirɗi, alaa ɗo nangta. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, o felliti, o wi o wakkiliima Allah. Mawɗo o ƴoogi kaas, totti mo. Ŋabbude mo haa ɗo fuɗɗoto e yaade seeɗa ɗo, ndeke debbo o. Falmata Baaba Lobbo to woni to nder lolle, e nder lolle, wii ni yongi fallanteere fote e makko toon. Ndaari mo jarabi jaggi ɗum no feewi. Ene joginoo feggere. Peggel woni ko e junngo mum, itti peggel ngel, ari haa tolni kaas o. Woppi peggel nde wiyee e nder kaas he tan culuk. Kosam ɗam, ndiyam ɗam fendi. Yoori wi kos. Juuɗe ɗe mbaawi nangtaade, koyɗe ɗe mbaawi nangtaade, ndiyam ɗam rufata. O ŋabbe kiiɗo lekki, omo yaha. Ene wayno dogoowo e leydi njoorndi, yimɓe ne mbiya omo ne yaha, omo ne yaha, perlaaji nan tukke e makko. Jooni ndiyam saama, jooni, jooni, haa ɓe natti yiide mo, haa o ŋabbo e dow lekki. Nden yehi haa o heɓoyi to dow to. O tawi toon aduna goɗɗo, wonaa oon aduna. O tawi toon debbo gooto ene wonde e ɓiyum debbo. Faɗɗi kadi yimɓe, faɗɗi jinneeji, ene yooɗi njoorndam, ne hulɓinii no feewi. O wirti debbo o e ɓiɗɗo o, omo jogori yaade debbo. Mawɗo debbo o wii mo, "Hey ma ɓinngel am." O wi, "Tinno ar gaay." O ari. O wi, "Mboɗo anndi to njahataa, sibu Allah to paaɗaa to." O wi, "Ɗo yeeso ma ɗo won saay saay gooto. Huma ɗoon haɓɓaama 12 geƴƴelal." O wi mo, "Aha." O wi, "Tinno noon oto humtu mo. Hay so o noddi ma oto nooto, sibu Allah. Sa arti, ma won ko mbaɗan ma." O wayniima debbo o, omo na yaha. O wirtiima saay saay o, saay saay wii mo, "E hey ma jahoowo." O darti. O wii, "Sibu Allah, mboɗo ñaagoro ma ngam fii sabilillahi. Mboɗo anndi to njahataa, mboɗo anndi ko njahantaa ko." O wii, "Tinnoɗaa kumtaa mi. Mi haalan ma ko njahantaa ko. Ko Kono oto njejjite mawɗo debbo o, won ko wasiyinoo mo ndeysaan. O aani o waawaa ruttaade e seyɗaane o sibu konngol debbo. Ndaa kadi seyɗaane o ñaagoriima mo sibu Allah, kala ko ñaagoraa sibu Allah tiiɗi. O felliti ruttaade e seyɗaane o, o wi tinno humtam, o humti seyɗaane o. O wi sa yii ɗo yeeso maaɗa, o wi pommo ƴeewata o woni ko ɗo yeeso ma ɗo, ma taw ɗon ene ɗon juuli. Nden o humti seyɗaane o, seyɗaane o wi few, yetti difti ɓiɗɗo debbo. Debbo nayeejo gonnoɗo e ɓinngel o, seyɗaane o difti ɓinngel ngel, woppi ɗo nayeejo o, yaadi heen yehi law. Debbo mawɗo o woni e woyde. O yehi o tawi pommo no jooɗi, o hocci pom makko. Nden o hocci pommo. O arti o tawi debbo o ne woya bojji cattuɗi tan. O wi mo, "Aan holko ngoyata?" O wi, "Mi anndaa fof ko foti waɗde ni. Seyɗaane gooto no huminooɗa. Aan tan gooto kadi rewi ɗo, hay gooto goɗɗo rewaani ɗo. Te mi wiino ma sa yaa tinno ɓenna seyɗaane o, oto yetto seyɗaane o. Jooni noon seyɗaane humtaama, ari diftiima ɓinngel am, yaadi heen ko ngel tan ngonnoomi e aduna yehi. Kala baawɗo waɗde ɗum de tooñi kam, lorli kam, lepti kam." Ndeysaan mawɗo o ne woya bojji jurminiiɗi sanne. O ndaari mawɗo o, o wi, "Ko min haɓɓiti mo." O wi, "Haqiiqa noon a tooñii kam. O wi, "Wan noon. Seyɗaane o humtaama, rondiima e yo ɓiyam yaadi heen, mi anndi heen." O wi, "Hakke deƴu, min ne mami ƴeew fajje ɗe ɗoon gasi." O wi, "Aɗa yiɗi yaade to seyɗaane to?" O wi, "Aha, mboɗo yiɗi yaade." O wi, "Kono ar gay. To seyɗaane o woni to ne woɗɗi no feewi. Oɗo saay saay to woni to, o wi ne woɗɗi no feewi." O wi, "Muɓɓa gite ma." O wi, "Mi wi ma feer, sa feeri, paata koye aduna goɗɗo. Ma taw to les to." O wi mo, "Aha." "Debbo gooto ene toon wondi koye puccu. Sa yehi ngaynanaa mo puccu ngu. Sa aynani debbo o, dañata ko puccu ngu ne jibina lewru fof lebbi moli tati. Lebbi ɗi ngona tati, hawra moli jeenayi, o itta molu, o yomma. Ko ngun ɗon puccu dañata e ɓiyum." O wi mo, "Aha, o nguna naw ma to seyɗaane o woni." O wi mo, "Ha," o wi, "No mbimi ni?" O wi, "Baasi alaa." O muɓɓi gite makko. O ferti gite makko, o tawi o woni koye ladde wonde. Omo yaha, haw are e galle he. O tawi ɗon debbo gooto ne ɗon jooɗi e oɗo galle. O wi, "Min de, mboɗo yiiloo ɗo liggiimi." Debbo o wi mo, "Min de, alaa ɗo njogiimi ko ene liggee walla kene waɗee so wonaa mboɗo jogii puccu. Ngaynata ko puccu ngu lebbi tati. Lewru fof e ngu jibina moli tati, hawra moli jeenayi. Mi itta heen molu, lebbi tati ɗi so timmi, aɗa aynoyi ngu, ngu majjaani." O wi, "Mi itta molu, mi yomma. Kono so ngu majji, ko mi taƴoowo daande ma." O wi, "A yii o galle?" O wi, "Aha." O wi, "Tugaaje galle ɗe no ɗe ndiidorino." O wi, "Tugawal fof e hoore sagata. Winooɓe ne ngaynoya puccu ngu majjata fof, puccu ngu majjiri ɗum arta ɗo." O wi mo, "Aha." O wi, "Mi waɗa ɗum. Annene sa jaɓi so ngu majjaani," o wi, "lebbi tati timmi, mi yomma puccu. So tawi ngu majji noon, saari ko mi taƴoowo daande ma." O wi, "Mi wakkiliima Allah." Jooɗiima haa Allah o weeti. Gorom debbo o totti mo puccu. O duppiti puccu o, mo ne yaha, o faani ɗum nder ladde. Goram puccu ene dura haa huunde juuti, ndeke tampere jaggi mo, o ŋoŋi, puccu naati e ladde. O feeri gite makko, o yiyaani puccu, o nanaani puccu. Ngaannuma heɓii mo no feewi. So hooti to debbo to, ko bareteeɗo, te so yiitaani ngu ɗo puccu. Omo yiiloo puccu ngu, omo doga. Haa Allah addi mo e lekki, o jooɗi, o tampi. Ɗo jooɗi ɗo, o tinaani haa boy yetti soppine e yeeso makko. O feeri gite makko, o hucciti e oo ɗo boy. Boy wi mo, Samba, wallahi mi wiino ma yaa hakkita ma wonde ken mami. O wi, Samba, ko min woni boy mo tawnoɗaa koyngal mum ene heli, mbiɗa aɗa faɗa ɗum, mbimami. Ya tinno ndandami ma wonde ken mami. Jooni puccu majjiri ngu mo ngu, wi ma, wi ko min tan waawi ɗum yiita. Ndeysaan, boyel dogi naati e ladde, wulliima boyiiji ladde ndi fof. Boyiiji ladde naati e nder dundu, ndeke tawi toon puccu, harbi toon puccu ne doga ne ara, haa puccu yette makko ne wondi e moli tati. O jaggi e dabbungol ngol puccu, o jofnoyi. Ɗiɗon moli tati ndaaƴaama. Debbo o ɗacca jam, o wajibini fetti fayi e puccu ngu, o wi mo, o wi a meeɗaani dawde haa ngartiɗɗaa e gaynaako ma. Anndu ko so ɗimmiti ko mi baroowo mo. Janngo so tawi a artoyi gonngol, wi ma, wi ko mi baroowo mo nde. Jooni noon, ɓe ngoni ɗoon kadi haa lewru wondu dariima. O duppiti puccu makko kadi, o naati e ladde. Nden o duppiti puccu ngu, o naati e ladde. Omo durna puccu ngu haa huunde juuti, o ŋoŋi kadi puccu naati e ladde majji. O yiilima puccu ladde nde fof, o yiitaani, haa o ari e les lekkel, o jooɗiima, omo tampi no feewi. Ciilal ngal tawi mo ɗoon, wi mo, Samba, mi wiino ma ya dandam kakkita. O wi, cuurami, o wi ma wonɗo ken mami. Tawoyi puccu ngu to woni to, horbi toon puccu ngu, ngu memti leydi o ri puccu o yette yeeso Hammadi. Haa yeeso Samba. E ngu wonde moli tati. O wi, Samba, ko min wonno ciilal ngal keltawnoɗaa wibju mum ene heli, mbimi ya dandam. Min de ma wonɗo kelmi, ɗum woni hannde min ne mi heedanima ɗo. Ngannde kadi o heɓi puccu ngu, o dañi moli tati goɗɗi. O soggi puccu makko, o faati to debbo to. O jofni puccu ngu, o totti debbo o. Debbo o daaƴi moli tati, yanti e moli tati ɗiya woni moli jeegom. Debbo o wi puccu, o wi naam. A meeɗaani dawde ndawduɗaa e neɗɗo, ngartiɗaa e muɗum. Hannde woni cili ɗiɗi, kono ko ɗo aadi men haaɗi. So tawi taɓɓiti a addi mo, ko mi baroowo. Ñalawma fof nde ndawɗon joftiɗon, ngannda koye ko mi taƴoowo daande. Puccu nani ɗum, jooɗiima haa gonngol. Lewru kadi dari, o dawi, o dawde e puccu. O wondi e puccu gila subaka haa takkusaan, o ŋoŋaani, o ŋoƴaaki. Jooɗi haa takkusaan maayɗo tan, ŋoŋɗi mbi mo regges, o muɓɓi gite tan puccu nana yaha. Ndeysaan, o ande hoore makko tan, o dogi dogdu mawndu no feewi, te o huli. O ɗomɗi, o heyɗi, o ande hoore makko no foti waɗde. Miijo addani mo de yo faam maayo o yaroya kam. Allah andi ɗo o hootata. Ɗo wonɗo dogo fayi e makko, o yetti, o woni e yarde. Ndanewri ndi giccal. Nde giccal ngal dogi, ari haa wirti mo ɓenni, ndanewu ngu wobbiri noon, ummini hoore, gite maɓɓe kawri, o wi, "Eskey ndaw ko? Koɗi ndaw ko nanɗo? I ɗum wona Samba." O wi, "Ko min." O wi, "Samba, mi wiino ma, ya hakkitam, min ne ma wonɗo keedan man. Ko min wonno ndanewu ngu tawnoɗa bacci mum ene njoori, mbimi ya wattam ndiyam, min ne ma wonɗo sa mari. Ko majjirma ko min andi to woni, woni ko nder ndiyam, luggere ɓurde luggidde nde." Ndanewu wubbi mutiri noon, naati e nde ɗo luggere. Horbi toon puccu, puccu ƴeeŋti, ƴeeŋti de moli tati goɗɗi. Ɗi timmi moli jeenayi. O jaggi puccu, o nawi ɗum ndeysaan. O ɗowi puccu haa o faandima wuro. Puccu dari tembi yahani. O harti puccu yahani, o harti kadi puccu yahani, puccu wi mo, "Samba, ngol ɗo watti laabi tati ko eɗen ndawda, mboɗo joftidi e ma." O wi ma, o wi, "Min de ko hande balɗam kaali, so mi joftidi e ma, debbo o warata." Kono sa yi mboɗo waɗa ni henni, o wi ko yiddema. So wonano ɗum kay, mboɗo wawi yaade ɗo boyiji ngala. So wonano ɗum, mboɗo wawi yaade ɗo ciile ngala. Mboɗo wawi yaade ne kay ɗo liɗɗi ngala. Mboɗo anndin ma, so mi yettima, ko baromi. Kono tinnoɗa. Pucci ɗi no ɗi ndiɗonno, ko ɗi jeenayi. O wi mo, "Aha." O wi, "Jeetati ɗi fof no ndiɗonno, hay gooto heen waɗaka barke. Waɗa barke ko ngel ɗo ñoodu bindu. Huunde fof ko ñaagima e aduna, wiya yiɗa so wona ngel ɗo ñoodu bindel. Anndu koy so tawi o hokkima puccu ngol ngu ko wona ngel ɗo ñoodu bindel. Hay huunde ala ko nafan ma, fewnantuma haaju ma. Ko ngel ɗo puccel ngel njaw. Kono aadondiri ɓe ma waɗane ko aadan ma ko, kono min so mi yettima mi maaya." Samba soggi puccu nawti. Nden Samba jofni puccu, debbo o heɓi puccu ngu. Jaggi moni tati ɗi daaƴi ɗumen, o fetto fayto puccu to, o wi, "Mi haalanino mo." O nan tan huunde waɗi toon, o yongi tan o fote hoore puccu ngu ne reega nde. Debbo o waɗi puccu ngu. Ɓernde metti. Ɓe mbaali ɗon haa Allah o weeti. O wi Samba, o wi mo naam, o wi aadi men timmi. Yonti mboɗo yomma. O addi pucci jeenayi ɗi fof. O ƴetti molel tokosel ngel, battuwel jeenayi ngel, o lanki ɗum ga caggal makko ga, o wi ngel kam waɗaka barke woppu. Kono ɗiɗo palam papateji ɗi jiɗɗa hen fof, kala hen ngu jiɗɗa ƴettu. O wi wona en ngadodiri koko jinmi dokkata mi. O wi aha. O wi min ne mi yiɗa so wona ñoodu bilngel ngel goppuɗa caggal ma ngel. O wi ngel de nafatama sa yi mayata lawol. Ko jiiloɗa ko, o wi ma o ngel ɗo nafatama hen haydara. O wi min ne so e ngel nafa ko kangel jinmi. Siyel ne haɗo. Ɓuri anndireede Penda Jeng to Haayre. Woni e on saha. O jaggi puccel makko de, banndiraaɓe, omo na yaha. O yehi haa o yalti galle o. O naati e dundu tan, koyɗe puccel keli. Puccel juññini fayi leydi. O wi, "Ee, ko bonannoo de boni." Ɓori puccel ronki yaade. O faaɗi puccel ɓeydi juññeede koye kon kofi ngone ooñaade ne fayi leydi. O faaɗi puccu yahaani, o fooɗi kadi puccel yahaani. O wi, "Jooni de hankadi boni." Ndeke ko debbo o wino ko woni goonga. Aan de waɗi nganuma yeddi. Doole koye mbone ladde, Allah e jeereende. Omo ori, puccel ngel wi mo, "Samba, min mi wonaa puccu ɗoweteengu, min ko mi puccu baɗɗeteeɗo." O wi, "Waɗɗo mi?" O wi, "Mboɗo humtoya haaju ma. Ko min tan anndi to haaju ma o feewata." O wi, "Ma haa." O wi, "Waɗɗo mi, mi naw ma haa ɗo yiɗiɗa." O di o jooɗe dow pucce tan, koyɗe puccu mbi few. Puccal dari haa ɓurti pucci ɗiya to mawnude. Woni puccal bajo no foti no bone bere bille beede eede eede daneejo to ma hefti boli. Na ko kinal luppito dom dom rirto laaci noppi ceɗɗi haqqillaaji juɗi ñebbo daande. Ngunu weeyata ko hakkunde leydi e asmaan. O harti pucce tan, puccel eggi. Bajo weeyi. Puccel weeyi weeyde sam. Oto puccel juuroyi, juuroyi mata saay saay o woni to. Seyɗaane mawɗo o. O yetti o tawi seyɗaane o daɗi, heddi ɗon ko puccu mum e ɓinngel dewel ngel seyɗaane o nawno. O tawi ɗo ɓinngel dewel ngel tan, o ƴetti ɓiyi o ɓinngel dewel o fawi e puccu makko. O harti tan puccu wi get, weeyi. Puccu makko ngu ne laaɓi, hijiri noon tan kanko seyɗaane o tini, won ko kewi caggal makko. O wi toon few, o ñiddi ɗo puccu ɗo tan o tawi debbo o yehi. O wi goonga, ko waɗi ni fof de heen nafataa ɗum. O di o jooɗi e nguya tan nguya weeyi. Gar, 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 haw hetti mo e ladde. O ndaari ma o ndiru, o wi, "Samba," o wi, "Ma o so wonaano en ngaadondiri a ñamlii kam moƴƴere. Ko wannoo ni fof de wattata. Kono annene ñamluɗaa mi ko moƴƴere laawol gootol." O wi, "Min ne mi yoɓ ma moƴƴere laawol gootol. Oto artu, sa arti ko mi baroowo." Tetti e yo ɓiɗɗo debbo o, seyɗaane o kadi hooti to woni. Pucel yehi haa ɓooyi seeɗa tan wi gas dari. O wi, "Samba," o wi mo, "Naam." O wi, "En njahaani." O wi, "Mbaalen ɗo haa Allah o weeta haa seyɗaane o dawa." O wi, "Mi." O wi, "Puccu makko ngu," o wi, "Ma," o wi, "ko mawnam minen njiidi yumma." Ne muyni de. Ɗaccen hawo dawa, duttuɗen. Ma won ko kaaldumi e mawnam. Pucel ne yoɓa diminna. Woni seyɗaane o diwi. Fini subaka dawi tan, pucel ngel wi wonde o dawi njehen. Waɗo, o wi diwal ngoɗo jooɗe maggel tan kadi ngel weeyi. O yetti tan kadi o difti ɓiɗɗo debbo o fawi e dow maggel. Ngel weeyi kadi ngel diwi, ngel yehi. Nden ngel weeyi. Puccu ngu kadi hijji. O diftima ɓiɗɗo debbo o, puccu ngu e hijji tan, seyɗaane o wi hankadi de gasi. Aadi amen timmi. Nden wettima taw e puccu manngu ngu tan ɓe ngu ne weeyi. Ɓuri ngu e doole, ɓuri ɗum semmbe, ɓuri ɗum yaawde. Weeyi haa wonanoyi puccel tokosel ngel. Nde puccel tokosel ngel yeeƴi e puccu manngu wi, "Mouhamadou yam." O wi, "Min tan e ma njiidi enndu ndu wooturu ngaddi ko enndu kosam. Waɗi enɗam, waɗi kesam, waɗi enndu no njiiduɗen." O wi, "Mbaɗɗinɗaa ko seyɗaane, min mbaɗɗinmi ko bani Aadama. Ko woni ara dannden bani Aadama o?" Oya ko seyɗaane tan. Mbara seyɗaane o, keddoɗaa yam, o wi ma, o wi waɗi kosam, mboɗo ñaagoro ma sibu Allah. Puccu manngu ngu ƴeewi ndeysaan kosam ɓiyo o miñum o ko haali ko. Wappi seyɗaane nanngini e leydi. Ngu diwi ngu denke e becce seyɗaane o, becce ɗe pucci. Ngu difti mo e cuulel ngel. Ngu yaadi heen. O wi sam miñam rewe am. Puccel tokosel ngel ne rewe makko, ɓe mbeeyi haa ɓe ñippima e debbo mawɗo. O ƴetti ɓiɗɗo debbo o, o sotti e yo mawɗo, o wi ɓiye nani. Yummiraaɗo o ndaari mo maɓɓe makko. O wi mo, Samba, o wi mo naam, o wi mi rokki mo ngel ɗo cukalel haa e yeeso am. Omo no jogii pom makko de. O waɗi mo puccu makko e debbo o, ɓe telloyi, ɓe njettinoyi aadi. Ɓe Ɓe njiddima sawru hoote e tabalde jaayde nde jaayi. O ƴetti pomo o rokki laamɗo. Laamɗo ne itti ɓiɗɗo debbo o tottima. Nda banndiraaɓe sehilaaɓe, o rokkama oya ɓiɗɗo debbo. O rokkama ɓii laamɗo. Jooni noon o humaniiɓe kamɓe ɗiɗo fof, mboɗo naamnoo banndiraaɓe ɓe noon. Jooni kamɓe ɗiɗo fof ɓe kumanaama e nder ñalawma gooto, ɓe kurtiima e nder ñalawma gooto. Hole maɓɓe poto wonde jeewo? So tawiino ko gooto e mooɗon, hole mooɗon no mo potton waɗde jeewo? So tawii ko tawanooɗo dow o walla alaa, so tawii ko ɓiɗɗo debbo mo adinoo ƴamde, tagɗo mo yahde hawoyi oo ɗoo ɓiɗɗo debbo. Haa, banndiraaɓe sehilaaɓe. Minen noon, min nganndaa heen mo min potata waɗde jeewo, ɗum noon hoote haqqillaaji yimɓe ɓe. Ɓee ɗoo ɗiɗo, hol heen fof poto wonde jeewo galle? Mboɗo naamnoo banndiraaɓe ɓe.